إن قرتي دفتر شيخنا الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه ندو ولي في اتشير مكو سيد الحاج علي رضي الله تعالى عنه دفتر ندو إنري هجرة السعداء ورحلة الشهداء نغنو دن كو هلو تفاندي جوي فدون دي تفاندي جوي دي تشيرنو وي وكان يقبل الحق نعم ويسلم الأمور لخالقها ويكفيه من المادة أن يسمع شيئا منها نعم تراه ينحو منها منح النحو قبل أن ينحو ويقلبها تغيير الصرف نعم قبل أن يصرف وكان يقبل الحق نعم ويسلم الأمور لخالقها نعم ويكفيه من المادة أن يسمع شيئا منها نعم تراه ينحو منها منح النحو نعم قبل أن ينحو ويقلبها تغيير الصرف نعم قبل أن يصرف حتى إني كثيرا ما رأيته يعصر في بعض الأحيان نعم ويطلع على أثرات من الذين يعدون أنفسهم نعم من كبار النحويين وعلى الصرفيين نعم فيستخرج غلطاتهم ويبرز خطأهم ويستدركهم جاريا مجراهم نعم في ذلك السبب وما ذلك إلا من بركة الشيخ التجاني نعم وفيوضاته ولمحاته نعم وهمته التي لا تقبل أن تظهر نقيصة في مظهره وكل ما استفادته أو أفادته روية متعلم أو معلم نعم فمن فيوضاته ووارداته سواء كان من أصحابه نعم أو لا نعم لأنه ممد الكل فلا يصل إلى أحد شيء نعم إلا بواسطته نعم عم حكمه هذا القوة الحسية الجرمية نعم والقوة اللدنية المعنوية نعم والحركة المتعينة النافعة وغير المتعينة الضارة نعم نكو حال شيخنا الحاج محمد بن سعيد مصيفو سيد الحاج علي نو جانغيرانو ndo ari njaay kunda o yotti himme makko pop نعم o wadi dum e gollande ceerno ha o wiima ala bom ko o jangi ton نعم so wana deftere wotere ar-risala نعم on ko ceerno o jangirimo Ali ibn Ismail e deftere muniyatil muridi نعم de shirifaajo gonnodon alawiyanke jangidimo نعم e maqamaji tati e nder maqamatul hariri badi ko maqamaji 50 o jangi hen ko maqamaji tati hay dinne ko ceerno makko ore wadi mo hen Ali ibn Ismail ay do joni bindaki do kono e binde makko Seydil Hadji Adi tawno ko bindannodo tan ko ton o timmitini hizbaji 16 di o heddoranodi sabi gambiden o jangi ha o yetti suratul anfal wa'lamu annama ghanimtu te fof ko mo reeni bana en kaadi ceerno haali haqqilantaagal ngal no way ko wato o nan tan kala ko o reeni kisa ko toon o timmitini hizba 16 di shirifaabe alawiyankoɓe kaɗanimo bagara ha naasi taw jiida kadi e fuurankoɓe arannoɓe ɗon ɓe kadi kaɗanimo bagara ha naasi e defte Harun Rashid somo haalduma Alhaji Adi no wayi wawde qur'ana annawata laamuto Allah Allah newnanimo ko denɗo qur'ana toon o jokkiti allowal makko hizba 16 keddinoɗe tuggude wa'lamu faade dow nde wonno ko pour ha wadda munasib tan taade en garino ha ɗon tan no wawi haqqillaji gona e mi joni noon alluwal ngal noon beele o jokkitiɗo walla ko ɗon tan haade qur'ana beele o reenino walla o reenani omo reeni dengol moƴƴol e bindol jungo makko kadi balɗe 10 fof o silkanno ñalawma fof o jangganno hisbaji 6 ɗi o dursito ɗi o nafla ɗi o dursittoɗi no o naɗino o naflata ɗi ndenda ɗi gona 6 ala ɗenda ɗi gona 12 o dursito 6 no wayno ko silkeji ɗiɗo waɗata e balɗe 10 silke naftugol ngol e silke dursitagol ngol ceerno wi wa kana yaqbalul haqq
o Alhaji Ali non jaɓanno goonga mo jaɓa goonga o sallata ko goonga goonga he o jaɓat tan wa yusallimul umura li khaliqiha feekuuji pop o jebbinta o accata ko junngo Allah fof ko juuɗe Allah wa yusallimul umura li khaliqiha kala no bayi e kala ko feeñi e kala no Allah waɗiri o acci koye juuɗe Allah kanko omo jaɓi Allah omo jaɓi ko Allah ko ala ko jiirani ala ko fooɗani on wawno wiide on wayno aluɓe heddiɓe ni taade fof na janggue ɗon fannuji fof e janggue ɗon minne koyeɓe janggu tan kono himmiri gollande ceerno ko heddi ko acci e juuɗe Allah pour gandal o acci e juuɗe Allah ƴewno ceerno haaldirta ɗo ni wona ceerno mawde o janggani o waɗi himɓe makko ko golle te heddiɓe nan jangga fof way sallimul umra li khaliqiha fof acci e juuɗe Allah kono ƴewno Allah waɗanimo o de Allah loowimo o daɗi ɓe o tawno ɗon ɓe fof ƴew ko ceerno haalata ɗo ko ceerno wi wa yakfihi no heƴamo kanko Alhaji Ali minal maddati matiére ene mbiyata fannu wona mbiyata fannuji sappo e ɗiɗi fiqhu lugha nahwu sarfu hankadi mira wonandi hen maani bayan badiu usul madda matiére fannu ne heƴamo hen an yasma ande o nanata chey an minha koyo nan hen kelme goto tan so nani kelme goto o reeni fannu o fof wona e ruttude hunde Allah no waɗa way sallimul umur di khaliqa kanko fof acci ko juuɗe Allah wadde Allah moƴƴanimo fannu so nani hen konngol gotol o gayniri ende fannu wa yakfihi min al maddati madda woni matiére woni fannu no yonamo hen tan an yasma shay'an minha ko yonan tan hunde hen gueɗel gotel ceerno wi ƴeew tan tarahu jiya Alhaji Ali yanhu omo faandito minha e madda o matiére o e fannu o faandito hen manha faanditorde an nahwi nahwi woni celluka grammaire kala fannu somo haala jiya masɗe ɗe mo tesko hen nahwu te noon qabla an en huwa o janngani nahwu taw ndeke wadde ko so o nani konngol ngol tan o gayniri ede fandu te ko nahwu woni gandal ko nahwu wituma ɗo foti ko tureede ɗo foti ko fortede ɗo foti ko masede less kala ko mo haala o wi mo tesko hen nahwu te noon o janngani nahwu wona ko looɓede wayu qallibuha o wona e weñcidde madda o matiére o tahyira bencirgol as-sarfi sarfu woni weñcidde konngol tasrif ɗum ne ko fannu e fannuji janggueteɗi nahwu no woodi sarfu no woodi kala ko omo haala omo tesko hen nahwu omo tesko hen tasrif te noon qabla an yasrif o janggani sarfu taw a wawa helandemo wonde ɗo ñaɓi ɗo no haaliri ni wona noon ala ceerno wi hatta inni ha min Mouhammad Saïd kasiran ko heewi ma ra'aytu ko jimomi wona goo wona ɗiɗi ko ceerno haala heewi ɗo jimomi kanko Alhaji Ali yasuru omo yiita fi ba'd al ahyani yoga e sahaji o yiita wa yattali'u o ƴellito ala asrati e pergitte min allazina pergitte e joɓɓi min allazina ɓen ya'udduna anfusahum ɓe naɗimta koye mumen min kibari nahwiyina mawɓe nahwiyanko min nahwu hay goto mi hulani min hay siiba way himo hulani siiba way hande so ari mi jangginat ɗum jomum noon taw ne windi te wiyete ko nahwiyanke ceerno wi min de ko gondi e makko jiimi o yiita on ɗon jumre muɗum i o de wi ko nahwiyanke ayi no windiri ɗo ni doƴƴi makko o yani wona ni walla ceerno Mouhammad ay ceerno hayno haaltanno ɗum ɗo ni saha fof ceerno no haaltanno o yiita o ƴellito e joɓɓi limtannoɓe koye mumen ko mawɓe nahwiyankoɓe te nahwu woni celluka limtannoɓe koye mumen wa ala kañum en ɓuuri towde as-sarfiyina wawɓe sarfu tasrif o yiita jumre mabɓe e joɓɓi mabɓe kanko Alhaji Ali ceerno wi ko min yi fa yastakhriju o yaltina galaɗatihim huurale mabɓe o kam ay ceerno Mouhammad ƴeew ɗon e bindiri ayi ɗo de o yani ɗo wonani o yaltina jumre mabɓe wa yubrisu o feññina
khada'ahum puural mabɓe ɓe puuri ɗo nahwu jaɓirani ɗi sarfu jaɓirani ɗi ɗum ɗo sellani wa yastadrikuhum o heɓɓi hoɓe o fewnita o wona noon fonno waɗa ko ni eni ni eni ɗum ne jaariyan majrahum te o rewi ko e laawol maɓɓe fi zalika sabbi taw kadi kanko ne o fawi ko e gandal ko yandinta ɓe ɗon ko wita wonani ko o fawi ko e nahwu o fawi ko e sarfu woni jaariyan omo dogi majrahum dogirde maɓɓe fi zalika sabbi on ɗon course tawi ko dando wonno ko course o daɗiɓe taw ko helani ɓe ɗon ko o fawi ko e gandal o fawi ko e nahwu o fawi ko e sarfu joni noon ha ceerno haalanma holno heɓiri ɗum o haalanma kadi hawnaki ceerno wi wa ma zalika ɗum noon wonani illa min barakati cheikh barakati cheikh Tidiani barke cheikh lawol cheikh Tidiani wona en kaali ko ñande altine ɓe gaari talata e pofti alarba tan ɓe nangi lawol Tidiani o wi ɗum ɗo noon sa yiyata ji ali lowama ngal ɗo gandal o wi ala ko dañiri ɗum so wona e barke cheikh Tidiani radiyallahu ta'ala anhu min barakati cheikh Tidiani wa fuyudatihi e banjanɗe cheikh Tidiani faydu lawol Tidianiya ne jogi ko wiyete faydu banjanɗe ɗina juppo e Tidianiyankoɓe ala ko dañiri ɗum so wona lamahatihi leƴƴele ɗe cheikh Tidiani leƴƴotomo ala ko dañiri ɗum so wonaba himmati himme cheikh Tidiani cheikh Tidiani ne himmira almudo mum alleti on himme e ɗen banjanɗe gummotoɗe cheikh Tidiani alleti la taqbalu an tuzhira naqisatan fi mazharihi jaɓata feññinde ustare e feeñande cheikh Tidiani sabi alhaji aadi en ko cheikh Tidiani won ɗon ɓe peeñi ko peeñale cheikh Tidiani wadde cheikh Tidiani jaɓata ustare yiye ɓen sabi so yiyama e ɓen tan ko cheikh Tidiani usti an tuzhirande feññinta naqisatan ustare fi mazharihi e feeñande makko cheikh Tidiani jaɓata ɗum kala ɗo mo feeña ko timmal tan wonata ɗon ustare wonata ɗon ɗum waɗi alhaji ali kala ko haali taw ina selli kala ko jangi ina selli woni kisa fannuji ɗi fof o wawi o daɗi ɓe kamɓe fof ma en garoy hen woni nde ɗo yimre ma en garo e mayre ko yimre Haruna Rachid mi safti haalde haala Haruna Rachid ceerno e hoore mum addi yimre Haruna Rachid e deftere he o sifi alhaji ali o sifi ha o wi Haruna Rachid ko haalema ko fof gonga o addi yimre nde noon ɗum ɗo Haruna Rachid no haal ɗum toon wa jarayta man asartahum fa sabaktahum bi ilmin wa hilmin o wi ko min fasihin wa ajami nan ɗon e yimre he bindol ngol nan ɗon o wi alhaji ali wa jarayta man asartahum e ndendunoɗa zamanu mbadduɗa e maɓɓe course danno fa sabaktahum daɗɗaɓe bi hilmin to muñal wa ilmin e gandal o wi kadi mi ittitinani min fasihin wa ajami arabe mo wona arabe o fof sabi a tawdiri ɗon e arabeɓe no jawi kundaɗo min fasihin wa ajami eyi ceerno wi wa kullu mastafadatuhu kala ko naftori aw afadathu walla kala ko nafti rawiyatu mutaallimin gandal jangowo aw muallimin walla janginowo jangowo walla janginowo gandal makko kala ko nafti walla kala ko naftori fa min fuyudatihi ko e banjanɗe cheikh Tidiani ceerno wi noon wa waridatihi e joloje gueɗe gummotoɗe cheikh Tidiani jola e almudo o kala gandal makko ngal ko ngal nafti walla ko ngal naftori koye ɗum ceerno wi mi ittitinani noon cheikh Tidiani o wi kañum woni carwowo aduna o ko ceerno haali wona min o cheikh Tidiani ko Allah hokkirimo noon rewni en nelaɗo sallallah alih w sallam ceerno haali de o cheikh Tidiani sarwata ko aduna o fof nani sawa'un kana min ashabihi foti noon ko almuɓe cheikh Tidiani awla walla ala foti ko almudo makko walla wona almudo makko kala ko jomum wawi naftorade e koto makko to ummoto o wi li annahu sabi cheikh Tidiani mumiddul kulli fof mumiddu kanko ɓeydata
tawi kono kuurani fof ko Cheikh Tidiane sardata an kay ko won Tidiane yanki ko ceerno haali o wi fala yasilu ila ahadin shay'un نعم hay huunde yottata ko neɗɗo baawɗo wonde fof illa bi wasidati so wona taw rewi ko e Cheikh Tidiane نعم sabi kanko lomtino laaɗo foore wanno ko e nelaaɗo نعم wona nelaaɗo mi ko anta babullahi ay yumri in wafahu min ghayrika la yakhulu نعم nela Cheikh Tidiane lomtino wasida ma arsala arrahman aw yursilu min rahmatin tasadu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yahtassu aw yashmulu illa wataha almustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu mursalu wasidatun fiha wona ko nela no wasida tagal makko Cheikh Tidiane wasidatun fiha kanko ni wasida ceerno wi kala ko neɗɗo waawi heɓde e moƴƴere arde e makko koɗo Cheikh Tidiane ɗo rewi haa ngannda ƴeew hello sappo rute caggal hello sappo so tawi on jejjitaani ceerno no haalda ɗum toon ɗo hello sappo ɗo dar seeɗa ɗo a yii hello sappo hello sappo ɗo less ɗo nde o haali kanko ceerno fa inni lamma mannallahu alayya biddukhuli nde Allah ne wonani kam naatde e laawol Cheikh Tidiane nani fi zumrati nanmi e dental sayyidil arifina kohowo anduɓe Allah wa udbil aqdabi woni Cheikh Tidiane wa gawsil ahwas udbuji faabotoɗo ɓe keɓɓittoɗo heɓɓittoɓe ɓe ceerno wi Cheikh Tidiane jawharul jawahir lasliyeji tawi ko ɓe ñaakon dimon kanko ɓuri wonde ñaguel dimel ceerno wi Cheikh Tidiane almutasarrif nani kanko woni pirlittoɗo fil alamil uluwi dow wa sufli omo jogui on tasarruf almutasarrif omo jogui tasarruf pirlitagol dow e less fof ɗum tawni ko haalata ga o haalani ɗon de o wi Cheikh Tidiane yettima wal hakimi kañum woni ñaawowo ala dunya wi jina wal barzakhiyina omo ñaawo wonɓe aduna ɓe pop e wonɓe barzakh ko dokke Allah nani mo middu kanko woni ɓeydowo kullil arifin fof ma rewaɗo makko ɗo kala ko rewaɗo makko yettata ko jeeyaɗo Allah ceerno wi ɗum ne ko man qablahu wa man ba'dahu tagal kay nulaɓe sahabaɓe ha ko Cheikh Tidiane ɗum ne ko man qablahu wa man ba'dahu adiɓe wattindiɓe fof ko Cheikh Tidiane nani wal ali ka'buhu kanko woni mo felo mum fawi ala kulli man laysa bi nabiyyin wala sahabiyyin ɓe tan wiyete ɓuuri mum kala mo wona annabi wona sahabiyanke felo Cheikh Tidiane no fawi mum wona ko ceerno haalno ɗum ɗum wadde ɗum ɗo wasa jibdem ko haali ɗo joni ko o wi alhaji ali sa yi dañi ko dañi ɗo ko te jangde nde woɗɗirani noon te o lowama o daɗi fof o wi ko wonde mo Tidiane yanke ko barke Cheikh Tidiane o ko on ruufe makko o wi hawnaki noon o wi Cheikh Tidiane ko mum ko fof o sarbata almudo makko e ko wona almudo makko ko nani mo middul kulli fala yasilu ila ahadin shay'un illa bi wasidati ala ko wawi yottade neɗɗo ko ɗum wawi wonde fof e moƴƴere so nata ko Cheikh Tidiane ɗo mum ɗo rewi kanko sarwata amma hukmuhu hadha ñawore makko nde ɗo huuɓi al quwwata al hissiyata al jirmiya sembe co'eteɗo baɗɗo tergal tawna so ene yi'e kanko ñawata sabi en mbi wona kanko ñawata wonɓe aduna kanko ñawata ɗum e barzakh wal quwwata al ladaniya sembe alliyanke almanawiya cuuɗiɗo ay oga sembe ko jiyeteɗo o to ko cuuɗiɗo sabi en mbi almutasarrif joni joni hello sappo mbiɗen omo firlito ko woni dow omo jogui tasarruf e ko woni less wadde ɗum hawnaki yo Allah waɗen Tidiane yanko wala harakatal mutaayyinata dille toɗɗiɗe mutaayyinata aynu woni toɗɗi yimɓe ne jiya annafi'ata nafoje wa ghayral mutaayyina ede toɗɗaki yiyatake addara taw ko lorata fo omo ƴelliti kanko Cheikh Tidiane fo amma hukmuhu ñawore makko no huuɓi ko yiyete ko jogui tergal e ko yiyatake ko ganduɗa ko Allah heerori ko suuɗi ñawore makko nan toon dille
jiyeteɗe naftorteɗe e dille ɗe jiyatake tawɗe kadi koko lorata fo omo andi omo ƴelliti fo omo jogui hen tasarruf ɗum waɗi joomum so nangui lawol makko ɗum ɗo so feeñi e joomum hawnaki hankkadi noon koye ɗum ceerno haala paama noon kaɗo haala no ɗeɓi nandiri e bandaji makko ɗi sa ɗen keɗo bandaji makko ko keɗagol tan barkinorade taw hunde ala ko pameten hen so naatiɗo e hadaraji o naatiɗo e jabarut uluhiyat nak ko hono ɗum o haalata ɗum komo addanma tan dalil ko Cheikh Tidiani ko neɗɗo wata yeddata ceerno wi faman lahu hadha al jalbul mutlaqu al mutaalliqu bil asma'i was sifati wad daf'ul mustawli al muqawwa bihima كيف يلحق بصاحبه المنقطع له على الإخلاص العجز عن شيء يمكن له جلبه من غير توقف أو عدم نجاة من شيء يمكن له الدفع عنه فمن له هذا الجلب كريم وادن جلب المطلق باللثات ngol do podgol tabi Cheikh Tidiane ke ngandi way fod haade mbiɗen ata jiyaade dañir ɗum ko e Cheikh Tidiane ko on loowimo toon ɗum immorimo jogiiɗo oɗo jalbu al mutaalliqu jobitiiɗo bil asma'i jobiti koye inɗe Allah wa sifati e sifaji Allah wahabiyankoɓe noon sono keɗo ɗum ɗo ɓurtina jedda mawnina kono ko nelaɗo wi o wi ko Allah wi jiyaɗam seerata no ɓado kam nam adaro kam naafilaji e gueɗe goɗɗe hatta uhibbahu hami yiɗamo somi yiɗimo kuntu humi wontamo ko Allah wi noon kadi on ko hadis celluɗo jiyaɗam no welno kam no ɓado kam hami yiɗamo somi yiɗimo mi wontamo wono ko wata o miijo hunde tan i Allah so wonti Allah mi wontamo somi wontimo wata o miijo hunde kala ko o miiji o wonat kala ko o miiji hunde o firto ɗum kam en jiiri ɗum guite men laabi garen ɗo e ceerno men ɗo ceerno men Tidiane radiyallahu taala anhu taw wonko anni en o duwo ɗon ga numo iwa ɗon so holli Allah tan ko ɗon ko sawre ɓoore en jiiɗum laabi ni ceerno hokkere de waɗi wayri toɓde de waddu waw o wandi juuɗe makko ɗo gaya taw asmani ƴiwri en jiiɗum laabi miɗa jiyaɗamo somi yiɗimo ko wata o arnata hunde tan so yiɗi hunde tan mi tottamo ɗum ni faman lahu on mo waɗa ɗum hadal jalbu ngol ɗo podgol almutlaqu bellital ngol omo fooɗa omo adda almutaalliqu bil asma'i was sifati jowiti koye inɗe Allah sifaji Allah sabi ko toon o woni wodanimo hadal jalbu wa dafu wa hada dafu omo fooɗa omo dunca sabi ko noon moƴƴirta fooɗana foore dunca lor jogiiɗoɗen doole hadal jalbu wa hada dafu duncugol almustawli jaaligol almuqawwa cembiniraɗo bihima kanji ɗiɗi omo sembinira fodde omo sembinira duncude omo wawi fodde to Allah no ceero men wino ni Cheikhuna Alhaji Mouhammad ibn Saïd o wi ceerno Tidiani oɗo son jaɓanimo on jaɓakimo on jaɓananimo kala ko jiɗɗon to Allah o fooɗnon wona hono ni o fooɗa noon o adda noon ha yetto ɗum woni jalbu o kala ko kulɗon ko jiɗɗa yetto on kadi o duncata on joni noon joguiɗo oɗo jalbu e oɗo dafu omo wawi fodde omo wawi duncude omo sembinira ɗiɗi ko yiɗi fodde fo o fooɗa ko yiɗi duncude fo o dunca mbaɗo ni o wi kayfa yalhaqu bi sahibi o wi holno ƴengitorto e almudo makko Cheikh Tidiane baɗo ni holno ƴengitorto e almudo makko almunqadi lahu alal ikhlas mo ganduɗa kadi taƴi tan hucci koye Allah kadi ko e laɓɓingol holno ƴengitorto e almudo makko al ajzu ronkude an shay'in ga hunde wadde Alhaji Ali ronkade fof o wawi sa wiyama nde ɓeeɗo omo yiita kuure mumen omo fewnita tan ɗumen teɓe wiyeteɓe ko mawɓe o wi hawnaki ko barke ceerno o heɓiri ɗum joguiɗo ceerno baɗo ni oɓe hay hunde ronkata en guitta koye makko al ajus ronkude an shay'in ga hunde yumkinu lahu jalbu ɓe ganduɗa nane waɗimo fodde ɗum min gayri tawaqqufi ko alda e dartagol
aw adamu najati walla holno ƴengitorto e makko wasde dadde ko yinno ɓoccitade o daɗa taw ko musiba min shay'in yumkinu lahu daf tawno ne waɗimo duncude an ko gamu so ɗum hawnaki ceerno wi bal hum accuɓen tijjaniyankoɓe laaɓɓe laɓɓinɓe ɓen fi amanin min allahi ɓena e hoolare imbinda to allah ɓena kooli ala ko waawi heɓde ɓe so wona ko weli allah e nulaɗo mum so wona ko weli eɓe hoolare min allahi fi dunia wal akhira ma lam yamanu makarallahi ɗon ɗo ɓe koolaki hodo allah jomum ɗon ɗo homtoraki homtorade nde hawni ko moƴƴani wona hay charɗieji ɗi nan toon joom wata hoolo hodo allah woni tijjani yanki tan yo mbat kala ko belami taade tan wiyama joom ko natata aljanna wi ala wona noon ɗon ɗo ɓe koolaki hodo allah oyi ko e jaam tan ɓe ɓuuri ceerno wi lawla anna cheikha tijjani radiallahu anhu so wonano cheikh tijjani radiallahu anhu yalhasuhum na leƴƴoɓe kamɓe almuɓe ɓe bila mahatil ilmi omo leƴƴoroɓe leƴƴade gandal alzahiri wal baɗi ɗum ne ko gande ɗiɗi ɗe fof gandal peeñgal e gandal cuuɗigal sinno omo darda ɓe ɗum lama qila lahum nden ɓe mbiyatake kamɓe almuɓe tijjaniyankoɓe ɓe mbiyatake antum fi amanin wonde oɗon goni e hoolare fi dunia wal akhira sa nani almudo tijjaniyanke na hooli aduna e lahara o wi ko ceerno o ne daara ɓe nde ɗo yitere gandal peeñgal e gandal cuuɗigal o wi li anna man lam yanju fi dunia en kadi noon ceerno so naati o mayni tan ɗon hankkadi joom ko jasbete wonata koye fada koye haalata jeyaali o wonno omo sifo on no dañiri ko dañi ko hankkadi o naati e ɗum ɗo li anna man lam yanju fi dunia mo daɗani ga aduna min ma'arratil jahli e ayiba majjere sabi majjere ko ayiba wa min ahliha o daɗani e yimɓe aduna ga aduna o daɗani wiiteɓe ko yimɓe aduna yimɓe belaɗe o daɗani e gacce majjere lam yanju minha bi shay'in on hay hunde daɗata e aduna kala ko ari tan sorkote e makko kono yalha jiyaali Allah dandimo on ɗon ayib sabi ko wiyetono jahlu ko ɗum kanko ala e makko seeɗa mo jangi o ay ko heddi kono Allah waɗanimo li anna alama iqabiha almannu wal ma'arratu musalla lebte aduna musalla mum o wi ko almannu ko wajo wajade wadde hunde ha tine kadi wona e haltude ko min jogui min waɗi min wawi naggam e naggam wal ma'arratu e ayib ɗum noon jomum so daɗi e ɗum o wi daɗi e kala hunde so daɗani e ɗiɗo noon o wi hay hunde o daɗani e aduna hono no jimowo o wini jimowo o wi falmanaya wala danaya wa khayrun min rukubil khana rukubul jinaza jimol ngol yimi ɗum ko haririyu ngol woni koto maqamatul hariri ceerno noon addi ngol ɗo on wino falmanaya ko mayiɗele kay ko mayde kay kono wala danaya wona jaselaji mayde ɓurani mi jasde neɗɗo e salo jasde neɗɗo yo jab teddude ƴeew teddude teddugal ngal aɗa huccita kadi e Allah kono wata jab jasde oɗo aduna majjere noon ko e jasele jee belaɗe goopi pankare fof ko e jasela o wi mi maaya ɓuranimi mi jaase aduna o mi maaya de yo maayde aɗa ɓuranimi wiyeede hariri nan woofa Allah walla nan abbi belaɗe walla nan yara sangara maayde ɓuranimi jasde wa khayrum min rukubil khana rukubul jinasa ko wa rukubul jinasa faweede e balankar faweede e kees maayɗo khayrum ɓuri moƴƴude min rukubil khana abbade pankare wiyeemi wonde mi nannama e kees maayɗo moɗon ubboye ɓuranimi wiyeede wonde miɗo fawi e pankare Allah jeyaani en noon ko noon mbano o dogi jaseela sa yo ummima guine bisawu te en kaari o dog o waynaki nene makko o mandi so waynanoma on jaɓata yimmakko tinani te o wayi toon duuɓi jeenayyi deggodirɗo o artani hay ñalawma goto duuɓi jeenayyi deggodirɗo fof ko anje jaseela ceerno wi fala yahurrannaka adamu ru'yati zalika fi ba'di muridihi fatunkira hadha
ومتى ما لم تره من مريديه فلثلاثة أشياء وبي الحج آلي كم بأندنيما نوي إلاوة تجانية نوادي دوم إنو ودني دوم ويكون نون فلا يغرنك وتهومت نعم adamu ru'yati zalika wasde yide dum hono odo sifa gondo el haji ali mbasa yide dum fi ba'd ayoga muridihi al tijaniya ije odo def al murid cheikh tijani iko no hay bindiyata te el haji ali wi wonde mo hala nahwu mo hala sarfu te o jangana ho jangani sarfu te biida ko banjande ko barke cheikh tijani نعم ibe do def tijani ko hay bindol jiyata andi joni wawi miijorade noon ceerno wata hoomte noon wasde yiidema fi ba'di muridihi yoga e almuɓe cheikh tidiani a yiyani maɓɓe hono oɗo sifa wata hoomte fa tunkira haga saka jedda ɗum mbiya ɗum wona gonga sinno ko gonga nden almuɓe fof mbaya noon ceerno wi wa mata ma lam tarahu kala nde yiyani ɗum e almude cheikh tidiani fa mata ma lam tarahu min muridihi fali salasati ashiya'i ceerno wi ko gueɗe tati mo limtanma tawi jomum heɓani ɗum tan gotel e gueɗe tati ceerno wi imma li adami inqida'ihi lahu ma woni ko neɗɗo o woni taƴaki woppani aduna o taƴo aduna pop ha laaɓa o feewa e Allah o waɗani noon ko tijjaniyanke kono ko tijjaniyanke mbaɗowo belaɗe ko heewi men ko noon wayi aɗa wirda kono noon so belaɗe gari hankadi ko noon a yeɓattele a heɗoto sowuji a heɗoto kolli a heɗoto musique kadi aɗa weltoro ɗum aɗa yeeɓa sport aɗa yeeɓa bal te hay yebde bal na harmi sabi jeeɓata ɗon ɓe awraji mumen cuuraki kanko pettowo o koko harmi o woni an jeeɓowo woni ko noon wona awra gorko mbiɗen ko koppi faade te fetto e balɓe tuubaji maɓɓe ɗi jotta e koppi ko ga haaɗi te kala mo jiiɗa hofru mum ayi awra mum dagaki darde awra jannono dagaki isa hoɗi e ɗum ɗon e surtout kadi oɗo zamanu mo gonɗen weeɓani hankkadi gure fof kadi gonti gure teeru ma woni jomum o huccani Allah taƴaki aduna ɗum ko hen gueɗel o wima so a yiyani ɗum tan ko gotel e gueɗe tati walla watta hariki sababin o dillinana ɗum kadi sababu yo dillin sababu o ummo e jasela o ƴeewa teddugal kono mi nangi tijani tan gasi sono wirde tan mbaɗo wirde e naggam e naggam kono o ƴeewani no ɓeydori o ƴeewani ɓeydowo mbiya galla qalilin hay cettayel o dillinana ɗum sababu kankam ko nangi tan hatta noon ko tijjaniyanke de hatta ko julɗo de hatta ko naatawo aljanna de hatta ko haala e moƴƴete ko fof heɓata kono noon fonno ko dillude beela omo ɓeydo kono o dillani omo jogii geɗe birnuɗe mo huccude e Allah omo yaɓa tiktok ande kam tiktok yo woni ɗiɗi ceerno wi fa innahu ay on illam yaftah li nafsihi baba taallumi o so udditanani hoore makko damal jangude andi alhaji ari kayum udditani hoore mum damal kayum jangoy o ɗo kayum dillanana ɗum sababu o taƴaki ko fonno taƴade o hucca e peewal o dillinani babal attaallumu jangude kadi wala harasa o reeɗani fi tilkal barakati ɗin barkeji sa yimo nema hey foftinam min kay barke ceerno o tan joni kam te kadi ko gonga nejona o yahani kanko wittoyde o yiilo yaaki dañde hono ko ceerno makko dañi ko o yiilaki waade no ceerno makko wayni kanko ceerno makko tan jonimo ceerno ɓi o udditanani hoore makko damal janggoyde o reerɗani dañde ɗin barkeji ceerno wi i anne wadde kay wadde fala tasilu yottata ko tilkal fuyudatu ɗen ɗon banjal ngol loowegol yottata ko ilayhi makko o dillinani sababu wadde wawa loowede wadde yoga e tijjaniyankoɓe sa yiyade ɓe mbayi noon wata haawe ko kamɓe kadi koye maɓɓe ɗum woni ɗiɗo wona en kalliɗi ɗon o wi aw yakunu walla o laato gayra muradin lidalika taw ko Allah woni muyani makko ɗum na waɗa woni ko Allah woni muyani e makko holɗum bi subuti dararin lahu
e tabidde loro wonandemo taw kanko so dañino ɗum tan koko loratamo wona ko nafatamo fi tilkal faydati on ɗo fayda so ari tan wontantamo ko lor won yawɓe murtude won yawɓe tinde koye mumen te hunde nde namdi ko yankinare namdi ko hunde fof huccinɗum e Allah kono wonno wayata tan so renaki jomum wiyata ko Allah so Allah ɓurani wallude i ƴeew ceerno no sifori ɗo Cheikh Tidiane jogiiɗo pirnitagol jogiiɗo ñaawgol dow e less hande ko ma wona ballal Allah de kono sa heeɓi ɗon sa renaki tan wiyata hoore ma ka Allah jomum hoore mum ko Allah walla wiya min miɗo yiye Allah mboɗo joddo e Allah mboɗo haalde e Allah mboɗo wottodo e Allah mboɗo ñamde e Allah ay jomum watta wiide noon te eɗen jiyane kay won almuɓe ɓurtuɓe wiyoɓe noon min kay mi yi Allah min kay mi ñamde e Allah min ay waaji goɗɗo mo arɗo e tafsir he hanki mi yimo ɗo hanki mi yimo ɗo ne wawi taw mo ɗo o wi kam o won wuro to o yaano jokkoyde en ɗam o yaano saminoyde gorgol makko taw mo yewtanami omo ari galle o wuro ngo omo saminoyi gorgol makko ñande o ari nde tan o yi hankadi dille mawɗe e wuure o wi noon kam ɗum ko woni ɓen mbimo hande miɗen jaɓɓoɗo ceerno amen o wiɓe holi ceerno mon ɓe mbi ko kaari o kanko noon ko koɗo omo ummi Madina Gounass o nani hankadi wajiɓe ene mbiya han han Allah yiyeɗo ko laaɓi han Allah yiyeɗo ko laaɓi o wi jaam gorgol o wi goggo makko i goggo min kam ko nanami ɓe kaala ko hoko ɓe kaali o winami ɓe mbi wonde hande Allah yiyeɗo ko laaɓi goggo makko wi jaam ka jedduɗo i jaam aɗa yeddi ɗum han Allah yiyeɗo ko jagui han Allah yiyeɗo ko laaɓi oyo gorgol wadde min mi hooti min kam Allah tabani miɗo o yiñande tan o wayni o waalani ɗon o wi min kam mi yeehi min Allah tawata kam ɗo o wi min mi heeɓima tafsiraji Qur'ana Moussa ko nulaɗo Allah ko annabi Allah seeɗa e annoɗo Allah feeñani Moussa fakkori hayre dajjitima onon mbi hande Allah no jippoɗo yiye ko laaɓi min Allah tawata kam ɗo min kam on Allah tawani miɗo min mi yeehi lawolam andi ɓen ko ɓurtimɓe ɗum noon woni ko ceerno haali ɗo walla taw neɗɗo o Allah muyananimo ɗum saabi so heeɓi ɗum tan wontantamo ko lor tan o fawat hoore makko to o yottaki ay wa adamu nafi'in lahu taw ɗum ko lorimo ko ɓurata ko nafi mo ceerno wi fa inna kathiran min annasi rubbama darrahum al ilmu ceerno wi ko heewi e yimɓe gandal lori ɗumen gandal fonno ko nafde kono ko heewi ko gandal ko hollir ɗumen gandal no murtina gandal no wona sababu neɗɗo mawnikino tina hoore mum eyi holla ɓural mi haaldata e kaari mi joddata ko e kaari mi yadata e kaari min ko min ɓuuri taw ko gandal ngal waɗi noon ɗum waɗi jomum so wayi noon tan taw on ne muuyake mum ɗum woni ɓeeɗo tan eyi kono so wona ɗum kay tijjaniyanke ko dañƴo tan ceerno wi fa inna kasira min annasi ko heewi e yimɓe rubbama darrahum heewi ko lori ɓe al ilmu gandal ceerno noon ɗo ko hoore makko o yiɗi sifade omo yetta Allah kanko gandal makko loranimo kanko ceerno omo yetta hen Allah gandal lora neɗɗo o gandal makko loramo bi adami suhulati ɗabi'i jikku o wasa newnandemo hanko tata ko gandu jikku makko wasa jaɓandemo lil inqiyadi ilal haqqi ɗoftade gonga taw ko gandal ngal waɗi noon jikku o salanomo jabde gonga heɗo tan ko haalata ko wiiɗi wiide min matoto gandal peeji min daɗɗi alhaji ali sabi min fannuji ɗi fof mi janggi ɗum haalata ɗo min fannuji ɗi fof mi janggi kono ɗon no ko gonga Allah won ɗon min Allah walli kam mi jabmi gonga o ndewmi caggal makko kono ko heewi e anduɓe gande mumen na tilfi ɗumen bi adami suhulati ɗabi jomum jikku o salano ɗum lil inqiyadi lil ilal haqqi ɗoftade faade e gonga holko waɗata noon istisqalan ko teddininaade tawna teddi e joomum li daf izimami tottude ginol mum li ba'dil khalqi o mi tottamo ginolam o wala ceerno o wi somi wayino noon mi naftortono ko alhaji ali o ko heewi yimɓe ko noon
gombi inne ande wona heewɓe ɗum hadde ɗum ferde e Madina o ko minen gonduno ko minen jangidan noon mi woppaga martaba mi abboom te joomum so ari taw ko nafoore mum wonno hen istisqalan taw ko teddinira taw no teddi e joomum li dafi izimami tottude ginol mum li ba'dil khalqi zannan sabi sikkude joomum sikka wata harruzan e rentade e sikkude mimma yamussu siyadatihim so mi waɗi tan memi kongu am usti kam mi rewa caggal o inde nde bonni martaba ɗum usti kam o wona ceernan o wi ko heewi ɗum wirni ɗumen o wi hada da'abuhum o wi ko ɗum woni sifa yimɓe ceerno haalata ceerno wi walaw kanal qa'ilu hayso kaalowo o ko min haalata min Mouhammad Saïd azyada minhum fil ilmi zahiri azyada hayso min daɗi alhaji ali en fil ilmi zahiri to gandal peeñi haade fannu sappo e ɗiɗi komi janggi o wi fa kayfa ida kanu yarawna kiba noon kamɓe ne so ɓe jiya annahu anqasa minhum wonde minne kamɓe daɗimi ko less maɓɓe gonmi kamɓe ɓuri timmude min ɓuri ustade e tawi ko noon waya gandal no booma neɗɗo ceerno Ousmane wiyatno o wi mimi meeɗa yiide hono ceerno e jogade fimde oye ɓuri hawnade e ceerno fof ko wattan gurdam makko martaba no ɓeydo omo ɓeydo to Allah omo ɓeydo to Allah martaba makko no ɓeydo fimde makko e Seydil Hadji Ali no ɓeydo ha o haali banda ceerno o waɗi ɗum ko 1978 no heddi e jaltugol ceerno aduna duuɓi ɗiɗi te ko ceerno imañata fano e adde o haali Alhaji Ali ko o haali ko o wi paamon min mbaɗa jogii hoolaare kanko ceerno e on sahaa ceerno ɗo yettiiɗo Allah e dental ngal o jaɓa haalirde noon o wi mbaɗa jogii hoolaare to Allah sabi min Alhaji Ali defaniima kam ko tefanoowo mi ñalooma jam 78 o wi Alhaji Ali defaniima kam ko tefanoowo mi ñalooma janngo ñalooma darnga o wi wadde min Mouhammad Saïd somi welaama mi ƴakkoya ngoriije janane so welaama mi uddita e hudumaaji jana mi ƴakkoya ngoriije janane min kam Alhaji Ali wi ko tefanoowo mi hannde o kay fimde mum koko ɓeydi ustaaki kono won gonannooɗo martaba muɗum tan hanke kono kanko Allah no reeɗimo ayi o wi fa kayfa ida kanu yarawna annahu anqasa minhum kanko to peeñji kanko daɗi ɓe gandal peeñji kamɓe ɗe ɓe gandi oɗo kamɓe daɗi ɗum ay omo haalanno kanko ceero o wi ne garmi Alhaji Ali kam ceero Mouhammad haɓɓu defte maɗa e ha tiiɗa o wi gila nden ay wona e joofal o wi gila nden eɗen ɗo haɓɓi ha joni mi haɓɓitani ɗe gila Alhaji Ali kam haɓɓu deftere ma nde ha joni e nden ɗo mi haɓɓitani ɗe haɓɓu defte maɗa e ha tiiɗa ko wonto deftere o ko e ɗum ɗo ko jeeyata ɗo ko wona gootum deftere waɗana ko majjuɗo o wi Alhaji ko no wiyatnomo deftere waɗana ko majjuɗo sa dañi ko wiyete irfan marifatu billahi andude Allah ko ɗum yiilete ko majjuɗo o waɗana ɗeɗo defte kono ko darata he haqiqa ko yettade Allah andude Allah ko majjuɗo waɗana deftere ceerno wi maa anna ahlillahi te ahlullahi en ahlullahi alghalibu minhum ko jaali e maɓɓe adamu tadallu'i ko wasde sembinde awwalan to arwande ɓe mbasa sembinde nani fil ilmi zahiri gandal peeñji woni gandal men ngal ɗo no Alhaji Ali fuɗɗorini ay ahlullahi o ko ɗum woni ko jaali e maɓɓe bal accu joomum kay ya'rifu usula shari'ati o anda lasliyeji sharia faqat tan ko lasli o tan o sohlani andude furuɗo te ɗum ɓuri himmude ɗum ɗo koko salti holmo woni lasli muɗum carte ɗe nani ɓesnoje nani andu fobre nde sa andi fobre nde ko ɗum ɓuri himmude ahlullahi en noon ko jaari e maɓɓe ko usul o ɓe ganda yumma o lasli o ɓe cohlani andude ko salti ko
والناس كانوا يمبنون لا يعدون أحدا من العلماء هاي غور بليم تتاكو أندو بجاء حتى يرونه هبنجي أون يستقرين ربينو فروع الشريعة فقط كما أمن ربين تواد فروع وندفت من دير نجنجين دفعوا فروع بيته جلا خليل نون مصباح إد الرسالة إد ابن عاشر إد فوق فروع وبي أن نون إمبيرها غاندو سوانا غاندو دين دفت ويتوني حقيقة غاندل كو أندو لاسليو دولي ساجانغي دفتري فو بما يا جانغوي اصول جاكو e fannuji woni maraqi en deftiri maraqi suud ko usul andi ceerno junnima e odo men wona ceerno wi fal hasilu ko rabbide haala tan ko rabbide haala tan fo ko jinnomi haalde ko kaabi do ko pop ko duttimi do e Allah ko pop e Cheikh Tidiane ko pop fal hasilu ko rabbide haala jinnomi wiide tan ko anna hada sayyida o ko ho hon alhaji ali fi sihhati alqarihati anna hada sayyida fi sihhati alqarihati wa jawdati alidrak la yumasalu dum tan jinnomi wiide dum tan jinnomi haalde ko rabbide haala tan ko o do ko ho hon alhaji ali to cellugol haqqille to moƴƴugol heftude huunde o wela mo nawde hay goto la yumasalu hay goto fondata ceerno wi fa ana kasiran ma dala'tu ma'ahu kitaban kadi ceerno ko fa kasiran ne heewi wana go wana didi heewi ko daali yodimi deftere e alhaji ali o yakam addu deftere nangam mo nay daali yaade o mo hedo mi janganam ma dala'tu ko daali yimi ma'ahu wondude makko kitaban deftere kanko hedoto min jangata ceerno wi fa arahu mi yiyamo fi asna'il kalami e nder haala ko daalitomi ko mi alhaji ali mustahdiran omo tawni matla'ahu kanko gila tan adoro ƴewde matla'ahu hoore deftere nde do puddimi do ton adoro teskade non kanko fuddode haala gaynirimo ko heddi ko hoore deftere kanko départ deftere so haalama tan o andi ko heddi ko fof deftere jogori haalde ceerno wi mi yiyamo mustahdiran omo tawni matla'ahu ƴellitorde hoore deftere nde teede ko min woni e janngude mi yiyamo wa yastarji'u bi zihnihi omo ruttina haqqile makko alfahama omo heɗo keɗogol famde alfahama famgol hunaalika toon min gayri muraja'ati alkalimati o wiita kam ɓamtude ala ruttinde konngude ko konngol kalmi fota o gayni kaptude kanko Allah no hokki mon haqqille wiide kam refto ko kalnoɗa ko ɓamtu o wi ceerno wi ala min gayri muraja'ati alkalimati ko alda e ruttitade e konngude ɗi o tawna haqqide makko ko haala fof naati yaltata ceerno haalata kawismo haawa o jiyaɗo Allah ceerno wi ko wona ɗum ko kadi wa kathiran heewi ma kunna fi hadisin min alhawadis ɗo joni wona deftere wona o haali haala deftere nde no alhaji ali tawniranno reena kapta te konngol o haali fof on wiyatamo ɓamtu reeni naati yaltata o wi joni noon ha hunde kewa hadisin min alhawadis hunde so joli min gona e yewtude e nden hunde jolne de inangam de joli inangam de waɗi wuro nangam de haalama walla kaari e kaari baddi ñawor nder ɗon foti ñaweede min jewta ko faati e ɗum faya ɓuuloli o wiyami kanko alhaji ari so hunde de joli miɗen jewtude hen o wiya kam Mouhammad Saïd inna hadha ay ko jewten ɗo ko joli ɗo ko ra'aynahu en jiino ɗum fil kitabil fulani deftere manire tawa aɗa janggana mi aɗa ɗaali yo nan toon ɗum gay tampere ala ko toon tan duttotoɗen ñawore nde duttoɗen e nden deftere ceerno wi o wiyamini ay ko joli ɗo ko ra'aynahu en jiino ɗum fil kitabil fulani deftere manire wa fil mawdi'il fulani kadi ko e nokku nangam deftere nde ko e page nangam deftere nde ko e hello nangam kadi jiinoɗen ɗum o wi alhaji ari wiyamini deftere nangam kadi ko hello nangam ceerno wi fay zakkiruni o siftinami hatta atazakkara kalami hami siftoro taw min komi jejjinnoɗo ay ko keɓi ɗo ko ko an wonno e ɗaaliyade nanto deftere nangam kadi ko hello nangam min mi yejjiti o rewa hen hami siftora
ceerno wi نعم wa rubbaman bahama نعم sahabo mumo alayya am نعم bil kulliyati mi yejjita karema bil kulliyati woni karema mi yejjita fes taw ko mi jejjiddo fes mbele bam mi meedi jangude de deftere mbele bam min jodinoma hamado dali yonen deftere taw ko mi jejjinno kono fay waddihuhu li نعم o feññinanami ɗum o siftinami ɗum hatta yattadiha ha laaɓa cer نعم fa yaqa'u minni mawqi'al istihdari ha ɗum arta e am gartugol tawnude نعم ha mi siftora ha nde gonnomi e janngande mo ɗum de taw min komi jejjin noon andi o hewnoyaji haqqille ceerno wi ɗum ne ko kalanmi ɗo e alhaji ali ko نعم ceerno wi ya'lamu hadha minhu نعم na andi ɗum ɗo oɗo sifa na andi ɗum e alhaji ali نعم kullu man arafahu kala ganduɗo mo sona mo andamo kala ganduɗo mo na andirimo oɗo haqqille ko haqqille jaƴƴo o jogui ƴeewa tan guila puɗo no ceerno no janguiri qur'ana no reniri ɗiɗo hisba capannayyi ɗiɗi e no jokkotirga hisba sappo e jeetati o reeni kadi taw ko dengol moƴƴol gila nden no ceerno sifortono ha yettiɗo o wi kala ganduɗo mo na andi ko kalmi ɗo ko omo sifori noon ceerno wi fa inna allaha tabaraka wa taala ay allah towɗo ceniɗo o نعم amaddahu نعم ko allah de ɓeydi alhaji ali min al ilmi billahi andude allah fa inna allaha tabaraka wa taala amaddahu min al ilmi billahi نعم ko allah tan allah ɓeyditimo andude allah o andi allah o woni ganduɗo allah o woni jottiɗo allah fa inna allaha tabaraka wa taala amaddahu woni imdad mumiddu wona mbiye joni Cheikh Tidiane mumiddu kullil awliya'i allah woni ɓeyduɗomo min al ilmi billahi allah ɓeyditirimo نعم wastihdaril ma'nawiyati نعم tawnude ɓadade gueɗe cuuɗiɗe ma'nawiyankoje نعم addiniyati taw koko faati e diine نعم allah na wallitirimo ɗum ma'naji diine ala hen ko majji fof omo tawdi na ɓaɗi haqqille makko gasani de ceerno wi wal awaidi duniyawiyati نعم e aadaji aduna yankoji aadaji e bidaji fof allah no andirimo ma en garo hen ni ma en garo e damal mum نعم o haalduma leyɗele aduna ɗe no alhaji ali humpitoriɗe leydi hen fof leƴƴi gonɗi e mum leñol hen fof aadaji e bidaji mumen fof ma ceerno haaloy ɗum fof ma en garo hen te noon deftere nde jaareten ko hello 55 deftere nde no waɗi kelle temeɗɗiɗi e 50 andi nde suwa taw fof ko alhaji ali o haalata deftere nde no waɗi kelle temeɗɗiɗi e 50 te jaareten ko 55 te kadi ko feccere ari e deftere he feccere heddinde majji ɗe kelle ɗe kalɗen temeɗɗiɗi e 50 ko feccere tan feccere heddinde ko tilti ko majji fof ko sifa alhaji ali o haalata kan o ceerno allah andinimo نعم ma'anaji diine allah andinimo hay aadaji نعم oɗo aduna mo jiiɗa aadaji e bidaji ɗum waɗi o haɓi aada e bida نعم ceerno wi o andi aadaji adduna wiya ma yuwasi نعم wa yudfi'u jahla hada zaman نعم neɗɗo ko ma ganda hunde mbawa haɓade ɗum nde wonno ko allah andirimo ɗum نعم ɗum waɗi o dañino haɓori aada e bida ma yuwasi komo peesa wa yudfi'u ko omo ñifira نعم jahla majjere نعم allah andinimo hen ko omo ñifira majjere hada zaman oɗo zaman woni aadaji e bidaji نعم zamanu mo ganduɗa annaimi ahlu ko yimɓe mum ko ɗaniɓe نعم yimɓe fof ko ɗaniɓe no goni e aadaji e bidaji ceerno wiwa hada akhiru نعم ɗo woni wattan ma aradna ko muynoɗen نعم jam'ahu rendinde min hadal babe e ngal ɗo damal dame ɗe ko jeetati damal garwaniwal ngal ko joni ngal joofi ko ɗo allah newnani en jettinɗen damal garwaniwal wallahu yuwaffiquna ceerno wi ko allah noon woni kawridinowo en li salihil qawli konngol moƴƴol ko allah woni kawridinowo en hen wal amali lubabi golle laaɓɗe ko allah woni kawridinowo en hen yo allah hawridin en hen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim janngo naaten e damal ɗimmal he inchallahu taala fatiha e salatul fatiha فاتحة صلاة الفاتحة
alhamdulillahi rabbil alamin Allah jabu duwa jarama